to mbaɗɗen ko hanani min koye guellade ndiya o ñalawma taɗuma womattuno yen fatim taɗo togo matiyara maliki minan sembede tani ɓeyɗa a woni yumma kaye aljayaruman sabbum sotamu wara jagano ay woni cakka kunnalawel bogo dori nder nalaga ɗum dama kamala so wiyama yumma galle toɗogalawnoddama hay wudede so yaman bippi Amadou Koudou Mouride daa wuri kay Sidi Samba nga jam sege Samba Amadou Samba ma dem Samba Allah hamna sege no di Amadou Koudou Mosso yama yumo galle yama mama tino on président men gase Amadou Thierno Kadri Thierno Sidiki Sire Ibrahima Hamadi Ali Hari Pop Gari Tawara Nanu Ali Watira Samba ni tara ke tere fo homa ko kay bismillah ma awat sada to Sabu kay Sidi Moutar Tan sama Sulaiman nana hawle la mal ko kay ko ko bakal malik wuri sa puno ga ko do digande ko di ko bakal ko ya ko wala tino o nyalo ma be tabe ci parti ga nyaari ci daga sa toy toy carte jedi di ma ci la jena fula hawri ta wantana ko to jabi foy Jawabu ya bismillah Jalal jajal man sabbum sotam wara Mari tigal mun kayri sira hamad yaro chokka tanga hamme dum tamasaki bismillah mon nalay welu ko mari Pura sakke warno sakke na sakke be nani bari timero hontar Galla wa madina Samba Ahmad Samba man tabi Samba Allah hamme sagira awni gan harire o tibni mu katala bari tala ma tala hamme tala ni man tabakhali man poreli man choti yasira ya tamu sore sira to do ko telbo ya ma tal tibni Samba wani da Samba Ajo tane ko yumpana no la wadi segilma Kino ma ko ngay bobo yalla sa indi budde memete Bazar ba boy mo bonani ci binande ni mero mo fisili bi don tuti way tem do wet Panazarila sebeloya Sebelia Panazarila sebeloya Sebelia Panazarila sebeloya Bandiraɓe mi salmini goon fof inde mum e yettore mum mbiɗa haala inde chef de village Ceerno Alfadal o yiɗino tawtorede kono enen fof eɗen nganndi ko dajjum sabu ɗeɗo balɗe eɗen duttira denden e gorgol meɗen enen fof eɗen kumpiriji oɗon mbiya bisimil moon e wuro Seeno Paalen wuro Ceerno Abdoul Karim denndaangal koɗo garduɗo debbo e gorko suka e mawɗo onon fof on mbiyama bisimilla e Seeno Paalen musiba alnama on ɗo ko jam tan wonan on ɗo min calmini présidente e dow inde fedde Jaalande teddiniraare Ceerno Abdoul Karim mo aja denndaangal ɓiɗɗo Jaalande garɗo ɗo emo araani fof min weltiniima ɗum min kinii ɗum min njii ɗum min mbii ɗum bisimilla e wuro hee mi raɓɓoynoo tan par ce que hiiri no feewi haalooɓe ɓe ene keewi ɗum noon mi raɓɓinooɗo mi waawaa daynude noon donc mi salminaani notre directeur mo ngannduɗaa directeur Bocar Mamadou Daf ene ayde délégation mum ummii gila Ndaharu arde e makko Mamoudou Ifra e Youssouf Cissé et cetera limmi fof juuma e moom patron mo ngannduɗaa almuɗo DG jiɗɗinɗo DG Matam
hoɗare DG Papa Malick Kane ndiɗoɗo liggey yamirore DG on so ari ɗo min calmina ɗum min jetta ɗum dendagal APM gonɗo e ñaami hol Papa Malick Kane ɗum Allah salminomo bisimilla e seeɗa faade ko ɗon ko ɓolɗuɗa Allah jarama on jarama bisimilla moɗon e wuuro Ceerno Abdou Karim woni galle Thiaro o galle Coumba Dawdo Seydi Bassir Hamman foto ko wuro Nawel minata kalmani Hamman Nyalle Sidi Kira salari probable ala Hamman Sidi Kira salari mo prendre ko pole Thiaro Seydi Sawa foto ni sama min ko planto na dama joni pemari sabu kamba sura sama ale buwa mani baba ngene kambe pamara yebi jari kari na no kamo mi dano jamma je nagaru kambe jeno ujun na jeni kari mo lago ni la tun abasada alay sago wade hen ko furi wade no kono gando non kono ko kifide ko ganduda kala jaaɗoɗi ɗen ɗo haa ɗo jooɗiɗen ɗo ñalaaɗe kewɗe mbaɗi kono honde ñalaaɗe wona jibinɓe on ɓe wona mine jibinaɓe wona kamɓe jibinaɓe hay gooto dañaani ɗum so wona yontude jaame noon kala maako jawan so yimi jawanɗo ene wiya mi hokkima inde o jawande jooɗi hannde amin kalda e makko min kalanamo so tawi Mamoudou Biya so tawi maayo heewi holko wonata toon ene nanga ene wara honɗo ɗum wiyete camama o woni camama e wonno ko weli hastetake ñalawma hannde o ko ñalawma weltare ñalawma ƴamagagal ñalawma jiidigal ñalawma endam ɗum so Mabo Diawanɗo darima ɗo henne ene jata fota dartani sen gayni eɗen jogui présidente men d'honneur mo arano en jogui ɗo représentant mum présidente d'honneur men jawaki hay saaha goto hono Tinaɗo Daf représentant minen ɗo fof sen gayni Tinaɗo Daf eɗen jetta Allah noon eɗen jetta comité o eɗen jetta Allah eɗen jetta comité o sa nani comité o ko président trésorière ene wonde secrétaire et adjoint e Mamoudou kono bureau ngo amin jetta Allah amin jetta secrétaire amen hono Dieynaba Niang hay hunde luurani e gueɗe mum o ara ɗo o haalani min bilan financiére o suka bureau ngo moƴƴere Allah ne mbaɗani min ɗo e wuuro he fayidagal mbaɗani min ɗo e wuuro he o listana min ɗo henne yimɓe fof keɗo ganda hamin belti sen gayni noon bandiraɓe Palo Sada wiyata ko so DG memama yimɓe fof memama semi gulle DG semi woni semi woni baba semi sinki semi sudi jungo makko faade mum sago bi may sago goro yalla wonde sago makko e artude ñalawma hande o ñalawma mo mbiɗen ko association ko rewɓe dental rewɓe ñaaw sans frontiére kanko waɗi initié men on fedde ko oɗo min woni parrain min woni docteur kanko woni DG kanko woni parrain eɓe jogui marraine ko ene jogui caɗele to ene jogui haaju ko fate affaire famille ɗum woni dañani arde ni wiye Tinaɗo Daf kanko woni président koɓe galle sa nani fedde ko haalis fedde ko ngalu fedde so wiyama association waɗat badjuuɗi waɗat biye o wimin fof mi yaafi moon fof komin waɗata so tawi wona gongoɓe kaale min ɗiɗo badjuuɗi ɗiɗo min kamɓe hay mbuuɗo amen yanani hen fofko kanko waɗi kanko Tinaɗo Daf omo yinno hande darade ɗo o haala omo waɗe komo jogui gantu minen noon ko minen no ndewi min ƴettinamon ɗum kono no min ƴettinalomo o ndeɗo fedde mi ƴettinalomo mi inni ko ceerno Abdou Karim Diawanɗo ɗum fof ne andi ceerno Abdou Karim Diawanɗo kanko fonno wonde le premier almami du Fouta kanko fonno wonde le premier almami du Fouta kalami ko so logique men mum tottaɗo ɗum o ko sababune makko yiɗi histoire ko mi andi hokko addi ɗum o wi ko kanko so tawi wiyama gonowo almami o ko toroɗo waɗat kanko jawata ɗum o ko ɗum tornagal
woni soma ko jitti no almami ni no khalifa ni no burni min jiɗi artirɗo soma on paani ɗo na ɗon kono siɗa DG hay goto waɗama DG kono min kadi ko tan yimɓe min saɗa naate wuro a natirta plantere nga ɗofta ko damal min calminta monsieur Rasulalla yaade ɗo ɗo goɗo diwan caggalde min kadi président de la république min calmina oɗo DG kadi min ñagonoma Allah wawa waɗane promotion yaako so tawi ne wodi ko enen fof ndiɗi joɗanno promotion laaɓde jar taw ko leelani ene mo altare o fotani ɓe mbi ko menen même ma metto so maari mammoɗete e tako kala nawɗani ene fof en dañoo sen dañino ɗiɗo wawa e makko e nder département walla e nder Sénégal walla e nder Foutanko walla e nder Fouta hay goto tampoɗa kadi ko ɓuuji holliri kala ko ndiɗo ɗo ene doga pammo nde min netti initiative min wiyeto makko yo Allah hokki sago ma yo Allah hokki sago bange hokkuma kada rokka hokkuma ka rokka kada rokka ko haalis ala ko ta ko besi taw ko waɗama bakka e ko wona ɗum ko min ko président mbino yiɗi wadde kadi dental rewɓe jawande moni hunde nde nas وهبط كمان كمان مدبوط كذا كلامنا ما بعرف سبت المونيس وهبط هاو كمان سبت كمان سبت المونيس وأنا ما كنت تجي ما سبت كذي تعال تعال كمان إذا كذا ما تقولي هذه وارد Sewa ko dofre no wari ko jima na ma rolande sudi nabi fida mo sulaba ni fonti no sama mo sama be tuge to tuge wa daydo be daydo tigi daydo ko sulu hedi mama be kawai o ma wudi soma tume soma tume ya soma tume ya ya tume ki ko ya بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد السالم التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه وتلاميذه وأحبائه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فوف بودو سالمينا المامي ورغو ceerno men ceerno Amadou Daf mboɗo salmina jomwuro hono tokaram Alpha Bocar Daf mboɗo salmina dennagal hohoɓe diine e dennagal hilifaɓe diine e hilifaɓe aada fof mi salmini mi juurima mi salmini dennagal ceerno paalinaɓe mi salmini rewɓe Diawane sirlu o wi ceerno o yonodin on noddude diine mo wi yo wurno on wurdi diine mo wi yo ardu junna o ko on ardi almami mo wi yo duwo o ko on duwi ha diine o silli ɗum abdou karim Diawane kala ko duwaɗo Allah mo jaamu Allah waɗi ɓe kanko noon o waɗi ko roni o ndimaw ujunnaje ɗiɗi ujunnaje nayyi ujunnaje jeegom ujunnaje jeetati ujunnaje sappo kala wala sana Haruna Babou Diagne dimamu yani temedɗiɗi kala wala ɓiɗo ko ɓoggol mi gon kay temedɗiɗi kam ɗo ko ɓoggol jam Allah hiire mon bandiraɓe seeɗa faali wali fof arande en kamɓe amini kadi bandiraɓe meɗen ummiɓe caggal mum ɓe Allah aji o notade e belle mum dañde e inde fedde rewɓe Diawane sans frontiére galle mamen ceerno en calmini fof noon e jiiɗaɗi en ñaajiyam ko yettade ɗo tan e haalande en golle wole suɓaɓe meɗen ɓe dokkunoɗen teddugal teddinirɗen ɗum ñalawma o duttien teddugal ngal alay saago noon darɗen ɗo kalanen bandiraɓe ɓe fulla mon waɗi o sen palinaɓe albarka Allah albarka mon on jarama on jibini Mamadou Ceerno on jibini Mamadou Ceerno on jibini Ceerno wona ibiraɓe Ceerno on jibini Paydi Ibra on jibini Hadi Paydi Abdoul Paydi Bakar Paydi Aysala Paydi Gudi Paydi Hadi Paydi Babana Amadou Hadi on kay nena Mara on Sirif Hadi on kay nena Mara on Nasra Hadi on bide Pata Dabbo tan habu yimme tamu yimme asu yimme karimu yimu ETCM prema haberen haben suya sire prema prema
You want to follow me? You want to know you want to know Abdul Karim? Abdul Karim, what's up, Abdul Karim? Abdul Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tewji fere mabbe. De wonno jaam anda koy fere. De moji ni. De joni nyalamo o. Yimbe ko beltino. Woni succès. En dikkiru dum Allah. En dikkiru Allah aussi. Ko inira Ceerno Abdul Karim. De wonno waliyu Allah. Ko muɗum majjata mayata. To dewo en sew ko ɗum majjata. Hande ɗo gonɗen ɗo enen fof en ceeni kala ko inira Abdul Karim Diawanɗo koko yahata yeeso ko ñalawma muɗum ari o woni ko hollude makko o hollude en hoore makko kanko Ceerno Abdul Karim ɗum noon eɗen beltori ɗum eɗen mbiya kamɓe rewɓe Diawanɗe bisimilla maɓɓe bisimilla maɓɓe bisimilla maɓɓe ɓe beltini kam ɗoɓe mbaɗini ko kamɓe ngari immitinde kadi Diawanɗe international ɓe ngini ɗum Ceerno Abdul Karim kadi yiɗi kadi kamɓe arɓe goto maɓɓe fof inde ɗum winde nane won kalannoɗo nde haalata nde o haali seere nde janngoynoɓe pir sañi kum o limti inde men eɓen jiɗi rewɓe Diawanɗe ɗeɗo darnude ɗeɗo fedde kañumen yimɓe mumen limte janngo e jaam so kañiraɓe meɗen jatara meɗen ngari ande ko ɗo e seeɗa palli min noon caggal teddugal teddiɗno kam ngal en mbaddi ko mbaɗɗuɗen hannde ko goonga ko nguɗɗu ko goonga ko jooni yimɓe puɗi kono noon ñalam ko waɗi succès eɗen jiɗi janngo e jam ɓeeɗo yaaji holno yaajiri koɓe kalan ko geɗe ɗiɗi somi heeɗima président o o wii ɓe jiɗi ko immitinde fina tawa meɗen ɗum kay ene haani ɓe jiɗi kadi ko waɗde projet ji de développement minne kadi to banggal hannde jagguirmi hooran komi ambassadeur maɓɓe kala ɗo ɓiɓɓe Diawanɗe gorko woni kala ɗo kaalowo e Diawanɗe ene heeɗe ene landane ɗo woni mami ƴettu ɗum mi haala kadi Diawanɗe ɗum fuɗɗinoma ɗum kono yoɓe nganndu ko suuɗi eko feeñi ko minen gondi heen nomin mballodira hen haa kadi nde daro haa feeñi hande ande partout kala ko nde haani heɓde nde heɓa kala ko ɓe ɗamini heen yetto inchallahu taala vraiment ko weltare tan jenngi ko ɗum woni seeɗa jinnomi haalde heen mbeɗa yetta noon président o Fat Sow Niane mbeɗa yomo fi courage sa artima yimɓe weeɓani par ce que ay jawdi ala jogaɗo losol tan billa ɗum renda kono neɗɗo goto fof koye losol muɗum goto fof ne waɗi aynirte yo tinno o jagga en ha tiiɗa kamɓe kanko e adjoint makko e secrétaire makko e trésoriére o e yumma taddi o e marraine maɓɓe goɗɗo o kamɓe fof mbeɗa yoɓe fi courage kala darnoɗe hen emin beltini ɗum min jii ɗum mi wawa limtidde guure ɗe kono noon min beltini ɗum noon ko jinnomi haalde hen ɗum nde noon bisimilla maɓɓe o ha janggo so Allah jaaɓi awa jenggi kono noon wuuro ngo ene wanno prévoir yoɓe gonɗo ɓe mbaala ɗo ha weeta on saaha goto fof yaama haqqille muɗum awdi ko jamma ɗum ɗum bisimilla min ƴettananiɓe min kaɓananiɓe joom wuuro o ne weltaniɓe éliman wuuro ne weltaniɓe mabɓe wuuro ngo ne weltaniɓe ɓe mbaɗi silk ɓe durima ko ɗum ardi ko ɗum yiɓe guditiri taddune en jaɓɓori waɗi ɓen woni yeeso meɗen fof ala ko diine mawnude en gartini diine eɗen jaɓɓori
ma Allah yettin tedduneɗo yiɗe taɓe ko yettaɓe ko mon ko jinomen haaji allahumma salli ala rasulillah